Jalanda ma jalanda ma jalanda be mo jawi ge odang nda kedama nda kedama Mamadou Sall wala mbien monsieur le maire Mama Sall pour le changement l'espoir de la commune de Mbolo Birane mo ngandanda horema ti ijamum hajum e hamum mum kala wadi dum e commune mo Mbolo Birane kala pecce pecce tede daldat hen yimbe anyum woni yidande mum e fandare mum e kuccam fof ko yo commune mo Mbolo Birane pamto yara yeso wasa burede ne tawno kanko Mamadou o yahata e burede o yahata tan ko yidde burde ciagal metin mo jidon le 20 octobre 2021 ton to Mbolo Ali commune mo Mbolo Birane fof bagitima ari commune mo Mbolo Birane fof babitima ari bandirabe ngandede kala ne jida hunde won hunde dadinde hande don hunde wayi fawade e do majjum wadde non ma on kolle golle gadaade wadde e der balde joyi nadde e der gure commune de e der nokkuji di kala ngam yidde tintinde bandirabe be monsieur le maire Mamadou Sall koko posi candidature mum njabbama jabbude badde fayida be kollama jese be bertanama lece kono non dum en holliratan commune mo Mbolo Birane debbo e gorko suka e mawdo kambe kala be batti hakkille e monsieur le maire Mamadou Sall dum non en garino do e redu fouta tonto wete commune mo Mbolo Birane mo ganduda ko 300 km don e Saint Louis mo wi Mbolo Birane wiye jea ko département de Podor kono non hande aduno men do tigi ko équipe mo ganduda ko équipe Mamadou Sall ngam yidde halfinede mairie mo ganduda kanyum woni mairie Mbolo Birane dum non woni saramen ko on mo ganduda kanyum woni chargé de communication mo Mamadou Sall ngartana yimbe de wonno sa jeewi gure kewde tarama gure natundirama ngam tigi wawde no yewde no Mamadou Sall dusira ko sabi ngal don jabal e ko non tigi gi ciagal ne jettuden bajiri jidor bado lato roka jare hada jare kanko woni waramane njulene bajoro siyankobe timodan babbe njol makka mo himbe jineji tagra sababu mum non pagorten mono je jettude fewde enene baba ne tawno kala ko neddo dañi yo yettu alla enalaado mudum yetta jinaa um e mi weltima ne feewi an journaliste Tierno Bokum taw non ko journaliste titre de TV ko bela mawdi me ngada beño na tawno holede halfinede ko fotino kongol na tawno kala mona wobane wofa wana hunde wemde na tawno si ene gasa mataw ko korsaka wala e yidde de wala e endam nam wala jokkundiral gal tegimo jogade de don holare e men ene gasa aussi potentiel choklado ala e der men kono non en badi hen hakke men e bawde men ko heddi ko non kala ko majjara ko geno andi yaato aussi njortoji di o joginodi wala njortegi digiriga joni ben be ganda dawarma woni mo commission o joginodi be kibi dum e DJ du ko ardi fof mbodo weltono dendangal commune mo Mbolo Birane fof e kubal ngam holliri kam Mamadou Sall won ko awi e der commune mo Mbolo Birane monsieur le maire Mamadou Sall won ko awi e der commune mo Mbolo Birane ne tawno eden ngeddi webani kala do garda yimbe be njabbo kala do garda aussi kongol ko gotol ne wonde Mamadou Sall ko neddo mojjo ne wonde Mamadou Sall ko neddo tindo yimbe ne wonno Mamadou Sall min badde mum nyam golluji ne haadi tan yanna wadde non donc dum don tan ko sappo dum don ko belama dum don kadi aussi hoybini on ma ganda horema woni jogi do communication a gede de fof ne fotiri eden ji ngadori den ko jabalidube on cialnam on fof nyaagana mallo mojjaro biyam kadi bismillah modon neddo non wi bismillah mudum e ko jeyi on ngari do podon arti on choynom gil hanki maro ko neddo feralle hoddiru bon ko wona dum do ko wondo ko jaabo fo wondo programme non ni ibi jibar sede wonno yangeji nando indeji nando mawlud nando do wari yimbe dañan arde fi kono hay mo dañan arde hakkilu moy bernu mo fo nando mama salen yewa gili hanki ha hande kod non sayri ni wiide bismillah sayri ngadaaji kewdi tongi tongi tono ko bismillah sa dañi bismillah ko yiddi ko kadi jombani mo no mbiyam bismillah modon bismillah mon bismillah mon sa taymi bamti do sawtol ndaw ko hani bamtumi sawtol ko nokku mo kattatemi mi nokkane kadi ko do jeyami ne tawno wona jaba e dekle biiren ko kartu ha tabloji so tawi wonde tigirigi mi ari do ngarmi ko no kam temi hersata halde do mi hulata halde do ne tawno jese gondo de fof emin gowi yindirde emin gandondiri emin gisondiri kumpa
ko weltare non fewi ne tawno so ligu yari kodde e der ndiyam yeyotu Allah ya talawjobe ko sabodi sababu te kala ko sabu binani mojjani mo yetani Allah yetra sababu mo yetani sababu yetra Allah dum non ko sababu ne kaba li si eden gandi tigirigi ha joni ko nalanke ngana kadi aussi ko neddo mo ganna da horma neddo yimbe hande so tawi neddo ne yilo yimbe ene foti jaggondirde e neddo yimbe ne tawno neddo wawa ngabude lekki ha heba lekki ko no e ngabude neddo ha heba neddo ko ardi non eden nata e der buddi yawtare den ne tawno tan o rokaani ne fewi alay sago mbaden presenté yimbe be garduden do henbe c'est très important eden gardi do e goto e sukabe bura dubi kono bura ka hakille woni Basirou Diallo mo gandanda hore ma jia ton ko tonto Mbolo Birane kono non hakkunde mum e Mamadou Sall monsieur le maire ko barodi rore wordu kalendo taw ko way songade dum goddo kanyum woni don o mo gandanda hore ma kadi aussi edeni garde mum ko badirado e monsieur le maire Mamadou Sall woni Mama Li ko tokara Mama Sall ha woni gongre gonga kadi aussi en jangidi en jeyda masaha en petidi baluji ne hadirteni yan hata relation ene joki ne tawno yimbe ne dendide saha taw galda relation dum non kanko aussi ko gila Dakar o ma jeya delegation umbe Dakar be arde kanko ni mo jirton dono en tawi do aussi mawni men mo gandanda hore ma en itti gede de fof ene fawidum e do kecheji men woni Samba mo gandanda hore ma Samba Badjou woni jom kabbalejo mo jidon do henno kono non edeni gonde e jinnabe men be gandanda hore ma hande ko kambe ciusni en be gandanda hore ma hande so tawi wonde en jogimo cioftal en jogimo himbiro en jogimo sembe en jogimo eppo wawde arde do henno ko kambe dum non en mbadat morlal jire kambe fof tax ñanbe hen handirteni hen mbiyen be wonde yobe beyden en duaw kadi mbiyen be wonde tigirigi ha joni woto be kul woto be pay ne tawno so tawi emin jiebe do jese amen do min kulani ko hetti ko non koko babi men o wi ko woni umma kiki woni kuccam kam ko gorko cialsala o monsieur le maire Mamadou Sall ne tawno fulbe ne kewido won mo lelada wombuma on so dari mana warti ko hala ha hewi woni don gittowo e jeyba mum wada on so tawi tigirigi wodi do wattata nokkude mbodo sikki hade mako siftorto hore mako siftorto ko benbe wadanobe mbodo yidi non so tawi wonde odon kooli leader mon gondo do henno odon kooli Mamadou Sall mo nyon don kelle sedde tan ko cakkudi ngila refo holko woni fandare mako ko pose de candidature election ngaji di ngandar mako election locale mo gandan da hore ma payado 23 janvier 2022 holko woni fandare nde hande enen fof eden gandi cedele di miruji min di nguri ko ardi fof ko buri seeda tan seeda ko jubontu mon ko do bangi judduji juddu mo gandanda hore ma do fonno arde joodi joni kebaadum e ndoro dum saari be ngona ko wadde ma traine addu dum do wad dum do addu dum do wad dum do addu dum do wad dum do tekete aussi pour neddo waawonde citoyen ale sago ko mo jogo juddu te juddo ko hena waawar hebrude carte d'identité hay ko nandi hen gede gonde de so tawi en ƴeewi do bangi aynaabe men fuddeji di poti wadanete en jiyani kala ne garden kalen wi wonde mairie o waawa natinde do bangi tigirigi ha joni kono wiye peut-être jereji wala ko nanden wala ko nanden wala ko nanden sukabe be pour be jito hen ko e mabbe ko cadele parce que en mbado do tournoi ji ngasa mbien wonde ko maire inirden mairieji mbada déplacer ngara e ndoro don tuma e hol ko gaccata do ko enveloppe mo 50,000 wala enveloppe mo 25,000 taw non aussi eden gandi tournoi ji mbada di ko wada en dépenser ko woni plus de 500,000 wala woni plus de 1 million dum non bandirabe musibe so tawi wonde poddo wadde wadaadi so tawi ronkanama yo wat en ƴewat on ma gandanda hore ma eden jogi yaakaare so tawi toddama don ma wat ngardi den dum e jese men dum non mbodo sikki en fe eden paami cedele guuraade hande e der mairie ji di dum non ko dum woni ko Mamadou Sall yidi itude ko heddi ko non
nokku fof ma ngarden wana non seulement ran ko neddo gaddude en o ko on woni mo batten hakille ala ƴeweten ko mo rendo go watti hakille batten e mum hakille ne tawno ko batado hakille wattere hakille won ko wattere hakille o mo jogi hakille on hakille ko on hutorte ha yimbe be mbawa danje hen hakille ne tawno ko hakille ne da bar hakille dum non ko kambe ben ko kanyi men toddoto on mo gandanda hore ma mo jidi e ndoro non tuma je e conseiller ji he waawo wadede e der lisseji he taw jango e jam so tawi en kebi wiwu dans ce cas joomen no jogo hen representant dum ko gedel ko heddi ko holko woni ummaaki ki e kuccam dam e fandare nde ko alarba paado do so allah lamdo jabi enen kala edeni cohla ne ngaraten e kewal ngaren e pewal mbasen wajjikinaade ndenden mbaawen wollude monsieur le maire Mamadou Sall mbele tigirigi ha joni so tawi election gaaji di ala ko heddi so wana carte de en limé on nawa arara on haadirti nyana ngandede ko do e jaba lidube o adori sorti mako arwonide nelde delegation mako mo yettani sababu yettani Allah e ko yidbe kabasi ena jokkudire e Mamma Sall ma sha Allah Mamma Sall ne ko mawndiraado mojjo ko jokko endam kadi ma sha Allah ko o wi ko haydara wattataake hen ko mojjo ko jiddo bandi ken ko jokko endam kadi mo yidi diwano dum non non min nyaagi Allah ne laado mum tan ko to fay to ko yidi ko Allah yettimo don do jam Allah yettimo don do jam Sall jabi min ciagal makko min ciagal Allah ne laado mudum e ciagal makko Sall jabi do ko jam bolo dañar do inshallah suka be ko mujjubi kadi ndew ciagalame o da woni fatihaadi mon to jodi de kaldume mamma de bimi ko biyam nando en wiye fatihaadi mashallah kanyum ne ko neddo baddo faayide kadi ne jokkundira jokke mawde dum don non yo Allah wallu en tan ha yeso ko lawul inshallah wona bawdo halde non mi yetti non gaari do ko foy kubal debbo gor suka e mawdo Allah jaaram on jaaram haalaaji mon nani gari haalaaji mon no fe no kaldro ni gel sa montre gel ko engagement mo ni biido non nendo e mon ko kalto ni mo ko en way taw nene mo mais en tout cas minen dal ko kemin suhabe te hande en ndi estate mo ganana eden gono do rek eden po en do 100000 wala eden po en do 1 million bo sik en nen suhabe en ndiwi dum parce que an sa ko do nedo 100000 rek en way hodde gal mo en nyam après c'est fini minen min jidi ko bandum min huune ganana minen simin jidi dum rek min biidum de ko sal taw amina hay simin jehi ma wobbe ngar bi dum ko sal donc dum no sa garde la conscience kadi ko kalton do on le comprend parce que neddo foto gonda ko basiko ho don dilara donc mine min jabi dum min pami dum mais c'est juste rek no mbi don ni jabu wana wuro famdum e der commune Mbolo Birane jabu hande so deri rek wi wotan jabu hande so yaadi rek neddo gor om jogi 1100 yaltudi hen jabu na temi hala mon jabu na be fuko kartal gotan bi teme be cubi ko on be jaadara tebe ciubura on n'importe qui min ciubura ko net mo ganana emin en wayu yoltudi hujjaji amen min biya nok dokami 100000 biya min dokami 200000 non yaade so mo ganana nendo hen emin pour fewne emin pour wonne emin pour soobe pour ligade hen hande so son ko burdo hewr so son des jeunes diplomés wal ko burdo hewr ko danibe ha tampi ngarti do hen mena so tawi dañi ko ganana en ligoro do hen en jodo do e wurmo en ligo bur sigi dum bunandu men voilà donc ko pour juste rek batton hakilaji mon e soobe jabanabe kadi ngandon politique mo batten deno wana on politique woni joni wana emin ndewe mon rek emin ngul hamin may ansin nokon min 100000 biyon gofey no 1000 francs non wana dépasser ça min ndiwi do wonde do emin pecce 100000 on dokal min 100000 min garta galle jam emin dugdo e koyam en 100000 won tan min ko duwe koyam parce gofu yerka nyaami hal gofu yerka nyaami hal donc min ciotani dum min ciotani ko bandu min de sol yo xamanteni ma tak min yide e mon ma tak min kadi andudi minande ko watte do soobe nel ligo ciule ngel ligor hen ngel yaha goddo are ligo hen goddo are ligo hen goddo are ligo hen dum woni ko mayra mais 100000 ene maya parce mon dokuda sami wala 1 million fof après ko nyaamo te wona deedi ki no min ton no mbida nanni e min jogi fulle ko yamen min gala hay dar non mais fulle ko yamen ka min jogi mimi ngandi mo ngandanda oro simi ndemo mo wat ko buri ko ngandanda e min jidi ko dum min dewade mo te on est nombre ici e min kewido so haa jaamnaabe ko wala ko jogi do carte en heewido donc pour juste wiide mon yo ngarti hagilaji mon e so haa jaamnaabe ngandon kadi jaamnaabe pamdan e der commune Mbolo Birane hande so to wiyama jaaba e commune Mbolo Birane kambe ngoni tiagal c'est parce que won politique batte do on politique politicien o yaani donc minen jaamnaabe en tout cas so tay neddo noddama no bo sikki en fotu no riade
on noddi min mi noto mon mais min notito mon kay dow dalilu min notito mon kay dow ko ganda eden jaade e gonga parce que ko wona gonko firtoro ko kalton do ko fof on peut croire ko wonde ko parti mamassal gondon donc on jigi droit haldi dum min Oumar Diop wat hal kalam ko intérêt personnel vous y en droit mais est-ce que intérêt personnel mo kalton ça est dans vous est-ce que ko kalton do réellement nené mon holli min gandi nené mon kon jourji yonta bodon do huuni min ganda beede ko kalna ko badi dum so tay on kali on badi min min dewade mon force mais so tay on kala tan on batta parce que ne fodi gandi politique bon en boyi rewdo hande jinna men jaha tanke politique en gul men ganda sax gulla ko ko woni minena min gonan on estat min gonan on estat min diwi kan min jidi diwdu on estat worewle tiagal netan en wulla on ane mar min njinmi ko popono mo kelle ko dum woni discours kadi ko dum woni neddaagu ko dum woni andude ko yahata ko ko dum woni yidde wonde hunde kadi mami famina do hen hande so tawi mojji tan ko enen mojjini so tawi boni ko enen bonni ne tawno politicien bado candidat wawa wadde candidat don do ala be o rokondirta mijoji be o haldata dum tagi conseilji di ngadda hande non ko yida hebede ko e ko yida wadede ko so tawi hebama ando so boni ko enen bonni so mojji ko enen mojjidi ne tawno hande so tawi o hebi arara e o jango e jam goto e mon ma won conseiller wala dido e mon wona conseiller ndro don tuma conseiller ko kedatedo te halam won ko pesata te ko nelatedo wadde non dans ce cas golle dedo ko golle men enen fof enen fof eden gande ko wura ko kadi hande min bodo hersa meeda wadde de jokkondirde e jabanabe ha wiye wonde bonirido ko te amadou koume dum meeda wadde té aussi mbodo hersa dum don min ne tawno kon fasiraabe am ko adi fof dans ce cas aussi so tayon jogimo courage dara do eden kala wala eden kala mo masal parce que wat jiden dum non mbodo andi ko kalta ko nani wadde dum souligner parce que hande cioxlen ko ko yiyoto wala ko memoto woni holdum estate woni holdum tigri gadio ni maison des jeunes hande so tayi tobo tobi en ciusa wadde programme hay ko nandi en e gedde godde kewde té a hali do nani quelque chose qui est très important so tayi en dañani en gonta dañ eden jogi nangé eden jogi leydi eden jogi ndiyam ndema ko dum tan ko namdi dum non bandirabe musibe on beltanama on baytanama on nyaagrama gena mojere inshallah mayen jokkundir ege taw dans ce cas mobilisation holla foti wawde wadirde e holla porton wawde ardude fof mayen jokkundir ege dum non ado way bamde numéro mako telephone dans ce cas après jokkundiron kadi ko jabalidube non eden gandi hande awa halde jeunesse taw halandi dj g walla mbiyen tigri gadjuni dahiru benyiga woni indema ko cigiri gorko ceddo hakuna me makko non boyi ne feewi gila hay hunde wonani hay hunde gila e kulle lalade donc nak en di mobilisation partam lamo mo wadi ton e ndro don tuma kala pinowo e der lidube pinowo e der luggel baho pinowo e der barobe pinowo tigrigi ha joni e jamander chahay ene wayno noti tima hen na handirna representant yi ngari hen na handirtiana kono kadi aussi en djigita qali si wala mbien kabasi ne hadirti nena enen wayno kodo makko do ngadi den rewde kanyuma hoori mum en tawi don bandirado debbo ni fati haadi fa tabarakalla e jom suudu makko kambe fobe kali ne tawno ko sabodi sababu kala ko sabu binadi mojjani en tawi don sukabe en tawi don mawbe en tawi don rewbe en tawi don worbe te kari aussi en ji jabbugal gal jabbudal gal dum firti wonde ko neddo kala kada nyamlu mojjere ne tawno sa nyamli mojjere ko mojjere ke wara sa nyamli bonande en ro do sa webta mo bonande wuro metin voilà ne ngumidel ton den non ko dem wonene jaban den dekli jeri ci wala walo ngoje namadi kadjal bubu awdi ne kemi adi faw amel jete allah min jete nela allah min jete dum yaba amel min jete babila amel kala min jete osugo o so noddi min notato ko gorko mabo mo allah barane mo barane hoode mo jabbalel foto sa mo sulle kessel bobu jom jaman sa hali yimi ben ngandi hole an sa hali yimbe ben gandi hol jibbinoma sa hali yimbe ben gandi hol tani sa hali yimbe ben gandi hol yumma an sa no di jamane onan amadou min ganan min noto ma wona wala fi nday nana nga santanga wal fo dekk ko mel lolou metino goddo di non subundi di wonande sallani bona alla mo ni fedi hande mo welti di gonmi do wonno ko mi jindo di yidama amadou gile boy ko ande allah hodi non jidir mi halan ma amadou so inde wawi nanade golle ngowi tawede mo ko dum do ko tan wana
ko gorko mabbo julde kessel bobu jom jamanu sa dani may la da hala yimbe men gande hola amadou gumi sa dani may tele da hala yimbe men gande hola amadou huni denon betti min wala ko da allah mo seddi hunde patali min ko pidiloje bubaji min gata do wala ada hande fenede bubaji ada hande fenede koli ada hande halne da amadou ngal wayi kala modde esup dal day je kum so wona koy bi holmo dilinimi ha amadou koy dilinimi holmo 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 dilinimi eh ngal wayi kala ha eyo ngal wayi kala ha eyo ngal wayi kala ha ndega ma bon wana bunna de wala ha ndega amadou wana bunna de wala ha ndega amadou wana bunna de wala ha min koy ma bon wana bunna de wala ha yeng ngal wayi kala yeng ngal wayi kala eh ngal wayi kala ha ah ngal wayi kala fi da yam dal da yam so wana koy bi pe tawno so tawi en tawi mo do henna alay sago ko ardi eden kala ko konko bismoro hobbe be ko kanko bismoro hobbe be non baba ganna bismoda hobbe be ne tawno ko anoni jinnaado kadi mashallah so tawi rendo tawi mo do henna alay sago ko an bismoro dum en enen ne pudden wawde jettude kongol ko ardi eden jettu kongol non eden gandi eden gowi sakkide duwaw ne tawno kala de jaden fudo no batten kono non do en gaccat duwawo ado ha para o bismo ne hanirte ni hanna natenen gede de ne tawno eden gandi mamour ala ko jarani seydou sall assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh on calminama on jurama min calmini on debbo hen gorko hen suka hen mawdo hen min beltima no feewi eno min tawri won ni berde amen tiidido e jaba defle koko min daminino kadi min tawido do e jaba defle mam ene gandi mamma sal nandi jaba defle kalande mamma noddi jaba defle na noto wana hande so tawi e mbimi ko weltare amen tan na mawni no min tawri jonni e min berde amen kadi tiidi no min tawri dental gal ni min jogimi hen holare rabbi kinadi non e min gandi non tan mamma sal mamma sal na andi do beedo kadi onon jaba dekle naabe e min irri on to mbolato sabu kala nde mamma noddi odon noto e kewal dum non so min ngari min tawri on ni e min belto hen no feewi mataw ko heddi tan mbaden no julbe poti wadde ni so julbe joodi mana kala ina mojji cakki mbada duwaw woni fof timmi vraiment min jetti onon fof vi koy mawlude wona vraiment on goppi hunde fo no ngari dum woni odon tini mamadou sall min beltimin no fewi vraiment pour me haado do ko neddo mojjo non wondo tinnude makko no fewi on jaarama e babenemo hawa kume mabo yeye jottado kume Hey, Morsel. Hey, come here. Hey, come here. Hey, come here. Hey, come here. Hey, come I'm on.
ey bandirabe ko ardi foobe ke ko ardi foobe ketundir na tawno ko yida haalede do ko eden jidi monikala dum nata e noppi mum deje e bernde mum ko weltare woti ngudo tuggi ko na alado haadi ne tawno neddo do jibine da do do mo haajoni dem do ente da do do mawnu da do gila bornata ko pade gila nyitte ene njora gila bornata ko tuba gila bornata ko wutte hormede don itinede don gedal itinede don fodde wana huru wemde ko wiide be ne tawno ko teddudo wawata teddinde teddudo ha tedde yeso teddube kono on mo anda teddungal on mo humpitaake teddungal on mo anda teddungal la wayata wawa teddinde teddudo e yeso teddube kambe non ko be teddube ne tawno on ukkiti kam on ukkiti kam ko mi ukkinodo on ukkiti kam e jese fasbam hono ni non wona gulet te kadi buri hen welde mi fof ne wonnonde baba ganna ena tawa ko danniyenke ne wattinde kanko mo tawa ne ben ngarinde kanko bismino ben ngarinde kanko bismoro jango e jam monsieur le maire so ari ne woni maire alla na wayo bismo baba samba nam ba hoyam ana samboyri mine samba ge e cierno aliou e cierno khalid mi wion nyane hen oto tokoso arantu on na on hatun njobari mon ko min jogi ko weltanade non be be gandanda hore ma jabanabe babsam babsam samalan nam sunna ko dani hundi wala de bandu men wala ha do winde ma amadou ha ma tube dakale temme tan mon mi hokko moji machallah ne tawno e jewene min ne tawno ko mane dande fodde ne wawa wadde fodde ko heddi ko odo delegation mo jidon beedo ko jom galleji en beedo kambe ngoni mbolo biran kambe ngoni mbolo ali ko kambe ciusni on mo gandanda hore ma ko gorko torodo torido genamo torla kay sam on woni holi on on woni mamadou sall monsieur le maire ne tawno kambe e be gandi valeur mamadou sall mamadou sall on wonmo le lado wombuma on so darima na warti so tawi neddo hokkima kacitari wima ya fat botari hakile ma wonat hen mamadou sall non ko neddo jontado neddo jiddo hore mum neddo gitto e pos mum wada gila hebani de don koporeje e gouvernement ne tawno mamadou heydani keydudo non wawa nyaganade keydudo ko heddi ko
alhamdulillahi rabbil alamin ne jogi den ha joni yiyande jogi den jogi den ebbo jogi den fandare wadde kono wiye television biere do titon de tv kambe ngari do henna taw non koy dow indamin amadou koume dum non mamadou sall jogi en holare wi mi addata teleji goddi amadou koume ko telema ngaddan mi watma e auto doucement ne wona e coursing ma ara do henna mbada mobiliser te kala mobilisation mo jidda so yidi wona o jogi auto ji sappo so yidi wona auto ji nogas mbodo wayi mbodo gaddo dum ko mamadou sall waddum bandirabe woni mujiba odo batu ko bawo jango alarba inshallah rabbi bandirabe jafadon o jafadon woni mujiba batu hande o ko alarba garodo mamadou sall e dow dole mum mamadou sall e dow hakilantagal mum mamadou sall e dow sembe mum mamadou sall e badade dum hande abdoulaye daouri diallo mamadou sall e badade dum president de la republique mamadou sall macky sall o wi omo pose candidature mako omo jogori jeyede e ben be ngandanda warma yidde soubede le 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 23 janvier 2022 inshallah rabbi joni non eden gandi so wiyama mamadou sall ene wona candidat kono non mamadou sall ene fori jogade conseiller joni non e der didon conseiller ji so tawi jaba degle subima ahmadou koume yo won conseiller mum eden gandi hujjaji joltimo walla walla so tawi jaba deklenabe chubima bado ne minyam sehilam mo battormi battordomi machallah eden gandi jaba dekle ne yidiri mamadou sall yimbe cerno kan e yimbe djedu so tawi dendi kejata e galle goto ko dum non wadi kambe tigirigi ha joni mayen tawoybe ton be dañani fartange wode ardega kono enen fofke en gotum so tawi on hande subama yo won conseiller jango e jam so woni conseiller eden gandi sakka jabo de legasi wadde non hande so tawi mamadou sall eden jogi yakare non e inde mamma sall non so min nodda may mum e min cofta halde e mamma sall nde taw non mamma sall ko gila hanki taw hay hande arani kaldo min potno e mamma sall min baddi nyalandeji ha heewi ha heewi won hen ko wawa hejje do kon non min gona hal yankobe min calmini non min jettide jeedu gondo sababu o do nyalawmo hande min jettima kon sukaabe e min be on kadi yon jokku golle initiative mo gondono nde taw non hande ko mbidon ko ko sukaabe gonnata relève e dum non tinode e koy mon onon sukaabe be min kalfini on Allah wuro ngo min kalfini on Allah kadi gede commune o fof parce que on way en bare way wiide ko commune Mbolo Birane fof wondo sen bi jaba dekle nan do jaba lidi min nan do Mbolo Birane nan do partout nan do dum non kalif mon Allah jeunesse o surtout parce que jeunesse o wongo sokli ha heewi ha heewi dum non kalif mon Allah min badata kadi a suivre min basa haldude fof ko heddi ko min dacca ha nyane le jour ji inshallah e yalla won mo jere min beltima non yalla yow mo jere onon bandirabe kadi bi mi bandirabe kadi
on jaraama sabu noddude sadani sadu ko noddude note onon ne kadi on jonni hunde de ha yodi min belti da bon salminaama on juuraama on beltanaama kadi mamma sal minan so mamma sal noddi tan min norordu mamma sal so noddi tan min norordu sabu mamma sal nyander ne wadi do oroji tari be mbadi oroji nayi min jahira mamma sal kono min garti min nimsaani chapannay wujunere wadi amel kiido goro chapannay wujunere mamma sal kala to noddi min noror do ha dakar so wadi oroji min ja min jahat kala to noddi min min noror emin bala emin belti yo jobara jam yo allah da way ko yilu rogo yalla hokkuma ko yilu rogo allah ba so allah jabi mami dar min garta kewal di kala sahani ine ng ku yodi ala ndar ne tono ko kalten do ko fof ko ko filma titonde en rewe men e ndar on tuma aywa ne jaden tonde aussi ng jappungal ngal ng teddungal ngal en ngari don do nokku men do machallah fa tabarakallah hunde ne ni njortoji di joginom hendi en wayno diwi dum wana mahamnele mamoudou ne tawno wadde déplacer mawbe wana question corporeje wadadum en déplacer wadadum en déplacer ko katantagal wadadum en déplacer ko netagal wadadum en déplacer tigrigi ko itandum en gedal ne tawno kala ma itinaani fodde bidde pullo ruttatama de don fodde te fodde rokerake tetere tetra fodde sona gandudo fodde wada fodde den fotri fodde ni ha timma dum non woni legal harlaw legal mabube legal gallu tonto malum aussi kambe fof be gardi e muhuma ha be kolliri aussi bela mamabe eden gandi aussi ne do wa halde mo mursal ha gasata wa halani o mo gandanda hore ma aussi ko jeune frère men woni tiernukan tiernukan kanyum ne aussi machallah ene jokundire e mamadou sall ko boyi fuddeji kewdi ngoni hakku mabbe election legislative ne haydirti yana enen en tawa ko do hen kono hatta kambe sukabe fo be jaadi hen be badi mobilisation partam lomo be badi aussi gede kewde de ganoda horema aussi do bangue dowrugol dum wadi non de garden de en jettima don en tawi don sukabe wuro ngo holbe kolliti tan kambe fof yende de ko wotere fanane re ko wotere ebbo o ko woro kuccam dam ko gotam ne haydirti yana kono non en ji hande en jaabi ni tonto sara mawde woni ciduke Jalanda ma jalanda ma jalanda be mo jawi ge o dangenda kedam da